mayen ngartu e ma en calmini dendagal sehilaɓe gollodiɓe yaadiɓe ɓe ganduɗa aywa keeɓiɗo haalde taw ɓeɗo sehilaɓe ɓe ganduɗen aywa tamde mumen jarani keɗen limɓe bandaɓe ma jaafo aywa kono noon Allah jaabu aywa bandaɓe ma jaafo ma won ɓe limtumi waɗi noon ko tarik dambo aywa ɗum weeli en no feewi so tawi en kawridiɗo e série men lewlowal pinal Abou Diop ko taarih aywa waɗi noon ko duuɓi capannayyi e goo min mbayri hawridde kono ndaani omo anndi mboɗo anndi ɗum noon waɗi noon ko aywa ɗanle aywa min mi ari e Tambacounda min ceerti e 1987 so tawi en kawri ɗo Abou ko yettere Allah waɗi noon ko min kawrit min keddiɗa e duɗal Souleymane Baal université Pulaar duɗal jaabi ha tede Pulaar ɗum noon lewlowal pinal wonande ɓe ganda lewlowal pinal koye jayde wonno jayde adande nde Abou darnuno ɗo Dakar ɗo aywa ko kalten ɗo ko ɗo tigui ceerno Maktar Ndiaye kañumne kadi ko jaadiɗo e won saaha omo andi omo seedi ɗum ɗon ɗum noon bandaɓe tedduɓe e dow inde Allah minon jaafoɗon so tawi ko seeɗa tan so tawi eɗen mbaɗa ko wayni aywa enen e nder jeeto men so tawi eɗen mbaɗa ko wayni aywa en nawdortu hen e tintinde wonde gonɗen koye mawninde bindol Pulaar ngol nde tawno waɓino amen ni ko hen min maahi ko hen min keeɓi martabaji ko hen kadi min keeɓi teddungal ko hen min keeɓi métier Mamadou Samba Diop murtuɗo woniranno ko e barke Pulaar ene fof eɗen cippara ɗum noon jaalal liñol onon fof on jarama harmi Amadou Ly aywa Ousmane Makka bandaɓe ma jaafo ɗum noon e dow inde Allah jurmotoɗo jaafotoɗo jettoje godani Allah lamɗo aduna o lamɗo e ñalawma jowtiyo eɗen jetta Allah eɗen juula e nulaɗo makko Mouhammadou yo jaam e kisal gone makko hande o no mbiɗen ni ñalawma mawɗo e nder ñalawmaji ñalawma duwaw ñalawma mawɗingol golle jokore e ɗam gollodiral e jehilagal ko ɗum ɗo foof rendini ko hawri ɗo ko e ɓawde Allah onon bandaɓe tedduɓe sehilaɓe gollodiɓe heɗotoɓe ɓadiɓe ha to ɓuuri wonɗude mawɓe e sukaɓe rewɓe worɓe onon yiɗɓe saabu Allah onon ɓe ceerani e duwade onon ɓe goɗɗitaki min hay saaha goto onon ɗoftoɓe min e kala saaha eɗen kesɗitina e hollide weltare men e ko Allah addani en ko addani sagataɓe men miñiraɓe men ɓe Allah e wallidiɓe balli ha ɗum ɗo foof yettiɗo onon foof on bismama on jarama kattude yo Allah yo moƴƴere yo Allah yettin pandale men e oɗo jalamo uddigol galadaka média e nder Madina Gounass e fuɗɗode konngol men saabu waɗi sababu mo yettani sababu yettata Allah alay saabu ciftoren fuɗɗi ɗum ɗo fof komo barke mum e moƴƴereji mum e nder ko Allah hokki ɗum ko woni sababu kawrital men eɗen fof ɗo mo barke mum e ɓawde Allah hawridini jogli kala enen fof eɗen guurdi hen eɗen guureni ɗum kadi yo welel Allah woni e ceerno men laaɓanɗo en kono ceerno Mouhamadou Soulaji Dine Ba eɗen duwono ceerno men kalifa men ceerno Alaji Amad Tidiane Ba yo Allah ɓoynum e guesa men wondude e cellal e kisal kanko kokkuɗo yamirore taw duwi yo ɓoy ɗoftude en e jaggande en kanko e gollodiɓe makko ko saaha kadi siftorde e hedditinde e duwawuji men fewde e ceerno Abdoul Aziz Ceerno yo welede Allah woni makko e ceerno Djalali Dine Ba yo ɓoy jaggande en ɓeɗo heɓtinde Alaji Abou Ndiaye heɓtinɓe Allah Abou Ndiaye ko yaawi mballimo kirjinimo coftinimo caggal nde ɓe paami nafoore golle ɗe guila e fuɗi sababude mballude mabɓe timmude e hoolade ɓe payi e makko o wawi takkade ɓe e gollade e sara mabɓe ɓe payimo e labbi moƴƴi e ɓawde Allah e hodiroji mum caggal gandodiral men e Abou ɗum waɗi koye hitande gadiɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi 2004
e ɓadekeji ɗi Abou huccitno e men e wondemo taw hettiyanke gudditandemo mana hono dame radio ɗi putfiɗi ɗo RTS Tamba ɗo e yewtere kuppital ma en garen joni o wawi golle ɗe ko kamɓe ɓeɗo sernaɓe e dawal ɗimmal woni ɓe lettuɗen joni ɓe aywa cembinimo ɓe jaɓi yaadude e makko e nokkuji kewɗi ha to caggal leydi holko heedi hande o so wona jokkude e wadde ɗum ɗo foof yo jokku e ɓamtade gam nafoje e martabaji l'islam o lawol Cheikhna Ahmed Tidiane ngol ɓamtade dental ngal e ɓamtade nokkuji ɗi eɗen duwono kadi ko yettere Allah eɗen duwono jignaɓe makko neɗemo e moƴƴere e peewal ha o wawti o woni sukandi neydi addinimo wawde yaadude e mawɓe gollodade e mawɓe eɗen duwono jinnaɗo makko goko hono Alhaji Mamadou Oumar Ndiaye yo welede Allah woni makko yo aljana Allah o won foftode makko kanko e dendagal mayɓe julɓe o seratano e ɗum wonade hen minen foof e oɗon saaha so tawi min gaari sanbindemo juurademo kanko jinnaɗo makko debbo o hono sokhna Maymouna Gueye yo Allah ɓoynum e guese men wondude e cellal e kisal Abou Ndiaye yi aduna koye Madina Gounass wuuro makko joyi lewru jeegom ɓuru hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 5 juin 1980 o jangi Qur'an ko gonga woni yani no feewi kono kan o heeɓi hen ko nafata nde woni sakata o heeɓi wonde kisnowo gestionnaire machine aywa o huufi télécentre e oɗon saaha ko ɗum jolno o jangi Pulaar tuuti e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi 1999 hay hitande ujunere e tati e ngoɗo wuuro Madina Gounass tengti kadi e legal ɗo juminaɗo o toppitima kadi jeygu defte Pulaar tawi hankkadi Pulaar o hankkadi jaalima e nder Madina Gounass tengti noon e nder gomo caafal nde ceerno Djalaluddin Ba kañum e sehiɗa mum yaadi ɗum cosno Alhaji Abou woni kirtinowo mataw superviseur mbiyen ballitowo e dawal jangguɗen golle radio e nder yewtere aywa ARP e oɗo saaha suwano taw wonde tawi laamu e émission biyetonoɗo duɗal Pulaar aɗa siftora ko hen tawaɗen hono Djibril Thiam Bumbonajo hankanti min goni hen min ko ɗo jangguɓe golle radio aywa ɗum noon gonɗen koye 1982 1983 ha hankanti aywa yerodoro hebli en kono wonama to lebbi jeegom to duɗal Souleymane Bal ɗo Allah waɗi 1987 garmi ɗon e Tambacounda 87 garmi Tamba e service formation et alphabétisation Sodefitex ene jangguiɗe ɗen ɓe guinnije fewde e remoɓe ɓe aywa ko ɗum wonno mana hono golle men aywa 1987 garɗen Tamba 1989 aywa keɓɗen émission on émission noon taari mum kadi ko fedde mon fewde Pulaar kayri noon e oɗon saaha ene wonno duɗal Pulaar chaîne national ene wonno duɗal Pulaar Ziguinchor ene wonno duɗal Pulaar Saint-Louis ene wonno duɗal Pulaar Kaolack duural waɗi e nder fedde nde aɗa siftora Abou ha hankkadi yamirode ummi dow wiya wonde émission ngaji ARP ji aywa yo dartine émission ARP o fuɗɗuno ɗum ko Cheikh Fadel Kane ene wonno hoorejo so tawi mi jumani Mamadou An ene wonno cikko hoorejo ko kamɓe puɗɗi yewtere nde min hooram ni min tawtoraka puɗɗugol yewtere nde ɗum noon mi raɓiɗino tan aywa ɗo ɗum ko taarih banggue taarih goɗɗo ɗum noon aywa 1989 noon aywa keɓɓiɗen yewtere nde 1991 cosɗen nde ɗo yewtere kumpital ɗo Alhaji Abou janggi ɗum noon jaafo ɗum ko taarih dabbo tan ɗum noon ene wayno caggal ɗum aywa e nder hodduroji Allah kanko Alhaji Abou Ndiaye aywa o heeɓi mbiyen mana hono dame goɗɗe e nder hodduroji Allah o heeɓi ƴuɗinede dame kewɗe e hebde kumtorɗe Alhaji Abou o limdem tan ko waali ɗum kadi ko teddungal aywa métier makko Abou woni jangowo radio élève o woni kebleteɗo mbiyen mataw stagiaire o woni kutortoɗo caméra Abou woni no caméraman Abou woni jiɗinowo jewte hono animateur Abou woni dokkowo kabaruji aywa mbiyen reporter mataw Abou woni juɓɓinowo sawtoji radio ndiɗa mbiɗo ɗo hamne ko monta
en radio omo montano hoore makko tawi ko wawi ɗum Abou woni juɓɓino nati vidéo jiɗen wiide ɗo tan ko monteur vidéo omo wawi ɗum aywa o wawi ɗum ko ɓoyi Abou woni kadi joɗaniɗo radio ji ha e télé ji ɗum noon correspondant radio ji télé ji Abou woni mawɗo kabaruji rédacteur en chef o woni kalfinaɓe jugguɗi jewte aywa minen wino mataw ko nomine hono responsable des programmes aywa Abou woni hoorejo Dakar FM hande o Abou hoorejo kuuɗiɗino dental Dakar Média directeur général dental Dakar Média walla kadi galle Dakar Média en mbawa wiide ɗum ɗo ala banggue goɗɗo ko gonga en compitaki kono noon ɗum ɗo aywa e ɗum mantini mo jangani français yama jangani arabe jangani anglais yettade ha oɗo tolno bandaɓe tedduɓe ko ɗum mbawde Allah ko ɗum duwaw hande o aywa o ummima e cukagu cagatagal Abou wonti kelifaɗo on ɓennuɗo duuɓi capannayyi tati yo Allah tinnu balɗe wondude e Diallo e Kisal hay hande o omo heeɗi e wonde conseiller municipal goɗɗum ko mantini ko gonga madinnaɓe kam eɗen gandi kono noon aywa ko siftinde kadi heddiɓe ɓe gandano ɗum goɗɗum ko mantini mbiɗen sababude teddugal e heftinede omo jeeya kadi hay hande o ɓe gomu jugguɗi hajjore makka e nder golle afde wona fondation dental Dakar e ballal ko yettere Allah eɗen duwonomo ceerno Abdoulaye Ceerno yo aljanna Allah o won foftore makko kanko e dendagal maaɓe julɓe e nder ɗeɗon golle Abou madinaɓe ene gandi heeɓi fartaŋe yaade e hajjore makka nde e nder fondation laabi sappo weeɓani yo Allah ɓeydu yo Allah junnu e no Allah waɗata on ji e oɗo saaha ɓe goni koye keɓɗogol e yaade e hajjore arore nde aywa kamɓe fof yo ɓooy yaade yoɓe ɓooy wadde hajjuji jaɓaɗi aywa ɓe ɓooya kadi artude yo Allah jaɓo dendagal duwawuji martabaji ene ɓeyɗo teddude ne ɓeyɗo yeehi ha Alaji Abdoulaye Wole Ndiaye gollantoɗo ɓamtare gollantoɗo l'islam gollantoɗo rendo fayi makko hoolare ha waɗimo notaniɗo afde ceerno Wole Ndiaye e golle mum e balle mum e waɗata e nder nokkuji ɗi kala hande o Alaji Abou Ndiaye ine wawi wadde ko heewi e golle e kala keɓlaɗo caggal Seydou Babou Ba wawi wadde e fannuji kewɗi kono kanko enen fof eɗen gandi ɗum o waɗata ɗum foof koye pular no yoɗiri ni moni kala nana walla kadi jangga heɓa hen humpito so sohli fayse o walla kadi goɗɗum ko ganduɗa o wawa wadde ko huutoro gollodiral ngal ɗum noon gollorondire foof yo ɓooya kono waɗi so tawi yurɓitama e ɓetama aywa so tawi feere wiyetende hande o e nder golle walla kadi gollorɗo leydi ndi aywa ko wiyete VAE mbiyen eɗen eto firde tan gumɗingol walla kadi hettingol humpitoji keɓani aywa hiisetono to so tawi ɗum ene hiisotono ewa e mbawkaji makko ko Abou heɓanno yama tolno seedan fa ko licence par ce que licence ko bac aywa e jande duuɓi tati yama Abou e heɓanno tawni koye pular o seedan fa ko jandiyan gagal walla kadi gandal computal omo humpiti ko heewi kala ɗum humpiti ko heewi e mana kono kumpitorɗe walla golle kumpiɗgol communication walla kadi journalisme tawa kadi koye pular ɗum noon Abou wawa hollude ɗum e yeeso ñawoɓe te ko kumpiɗen ɓeyden hen feere waade ni aywa au ministère de l'éducation nationale ɓe mbiyata ɗum ko valorisation des acquis de l' expérience VAE ene waɗe hande o ni e jangginoɓe ɗenɓe guindiji ɓe horoɓe jangde kala kadi jangginoɓe ɓe ñagani farayse o ene kumpiti ene jogui kumpitoji to banggue jangde pular nde jangde ɗenɓe guindiji ɓe aywa ɓe cettane ɓe mbaɗa kayitaji mabɓe ɓe jooɗo e yeeso ñawoɓe ɓe cettane wonde ɓe poti tottede kono seeɗan fagoji mabɓe ɗiɗo inde ministère de l' éducation nationale ɗo Tamba ɗo oɗo projet aywa nde watte lancé nde fuɗɗete ɗo Tamba ɗo Allah ne seedi eɗen tawa ɗum ɗo Tamba ɗo hande o noon aywa eɗen ɓuuri weltade kadi e jeeyede e golle dewreɓe Alaji Abou Ndiaye aywa no kala ballunoɗomo aywa no weltoto hande o nde tawno hunde ko daawe aywa won fuɗɗotoɓe won rewɓe hen aywa haɗum timma ɗum noon ko
timmotirgol woni ɗo ɗum noon e nder yentinaade noon ewa ko golle Allah hunde fof omo jogiiɗo ɗum putfuɗi sababuji ɗum ɗo jeeya tan koye golle ɓurɗe addande en weltare e nder denndaangal golle men e fannuji kewɗi e nder nokkuji kala aywa Allah jabu ubota nema o haali o haalti o haali e bangeji fof ɗo en tawaka aywa o yetti o jaari o duwima sabu ballal gadduɗen hen e ballal Allah no woɗɓe gaddiri mana hono ballal ɗum noon e daɓɓa tan fof ummi aywa koye Allah woɓɓe kadi mballi hen ha ɗum ɗo fof timmi yooɗi nafi garɗi ene fof eɗen belto he on jiiɗilanani kala ƴettuɓe konngol e deftima e duwade e jardemo ɗum noon Allah jaabu jarama no fewi e radio he so ha juuɗe o ha e hande o Allah jaabu e nder yewtere aywa ɗo jongi ɗo omo heɓnen kabruji Madina Gounass kabruji l'islam kabruji dental ngal kabruji ɓamtare walla kadi hande o aywa kabruji radio ngo kala ɗo yarata kala dimanche aywa omo adda hen mana kono kabruji ɗum noon ko yettat Allah ɗum noon aywa fof ummi koɗo Allah ɗo wonɓe kadi mbaɗi hen ha fof timmi yewdi nafi Allah jaabu o heewani noddude en e Ibrahima o wiyani mawɗo Ibrahima e téléphone o wiyeten ko Baba Guili aywa ko nden inde sukaɓe men aywa ɓe jibinɗen ko nden inde o noddirde en mi to caggal seeɗa tan sababude alaji hamme peñital e passion radio aywa wonko ndiwmi seeɗa ɗo wawi ɗo hankkandi ko wowi radio ngo alaji abu émission o ko dimanche alaji abu dimanche subaka o warat galle Tamba o waɗa passe makko sabu yidde sabu pellital e yidde yettinde kabruji Madina Gounass min ñalla galle min kirɗa galle min keɓiɗa 8 heures 7 heures demi min jaaga radio min mbaɗa jewteɗe min mbaɗa yewtere computal ha wela aywa yewtere ko yewtidiɓe o adda hen mballude kanko e wonde sagata e computiɗo hankkandi golle radio ɗum wela yewtere ko yewtidiɓe ɗum noon min dutto galle min kirto o waala Abou waala galle weeta o waɗa passe makko wona min totan passe o waɗa passe makko o arta Madina Gounass alen goɗɗo kadi o waɗa noon ko noon Allah jaabu ɗum noon ko yettata Allah so tawi ari ha ɗo wonɗu ɗum ummi ɗum noon ko ɗum ɗo no mbakki kadi sagataɓe ɓe aywa yidde nde fellide nde aywa jogonade ɗum coftal te kadi wondude e netare Abou o yankini Abou o heñaki Abou ko nehiɗo Abou ko ɗoftiɗo yamirore ko ɗoftiɗo ceerno makko seerna makko ko ɗoftiɗo mana kono jibinaɓe ko ɗoftiɗo kala mawɗo ko ɗum hokki addani Abou malu e fartani e mana kono duwawuji ɗum noon hani sagataɓe ɓe liggoɗen e oɗo saaha ko wayno Amadou Djibari walla kadi mana kono Bobo Gueldi Souleymane Dawoudou Diallo aywa nde wonno ɗo bakken ɗo ko nden inde ceerno ɓe noddude en ɗum noon kamɓe fof eɗen duwanoɓe yo Allah wallu yo Allah suuro yo Allah reen eywa gam tongude en ceerata yiɗi wonade Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye no dole men poɗɗirno saabu mballudimo madi ndindi ha no fewi yo Allah yot ko Allah tan wawi yebde so tawi o inirama oɗo galle mo darni ko hunde hande sanne enen foof en beltima hen jarama so tawi eɗen kala Alaji Abdoulaye Walla jarama seedantagal ngal mbanduɗa nde o gayni o wi wonde ko ande e Alaji Abdoulaye Walla ine heewi o wi ɗum ɗo ko waɗi ɗo koko jubbande tan Abou Jogo jarama ɗum noon sahaji saaha haɗani gotol lawol haɗani gotol aywa poccite goɗɗe kadi ene cabbi en ɗum noon gam tongude aywa en ƴetti tum ɗo tawno eɗen jiiɗi konngol ngol aywa ko ɗum waaju aywa wonande kala joguiɗo himɓe kala gonɗuɗo e yiyande e darde mum e nder leñol darde mum e nder leydi ko ƴettide konngol Ndiaye Saydou Amadou guelongal so yima guelongal aywa tokoroma nde o tongata deftere makko gurdam jala lelinela tijanan ɗum wonde so laaɓi ko golle moƴƴe gone ndimako ɓingu moƴƴago ko cuɗari tan ndeka noon fodde kala guurɗo ko gollade ko daranade e dadanade e fewnude saaha mum
ko daranade e dadanade fewnude yontama hoore yo ko ɗum waɗi so tawi neɗɗo yontama ina hanni namditade namde ɗiɗi goo somi waɗani joni holne mbaɗanmi somi waɗani joni holne mbaɗanmi ɗiɗi min poɗɗo wadde o somi waɗani hol mbaɗunowomi namde ɗiɗi mbaɗe fayida ɗe gonɗa ina wawi wonde wasiya wonande kala neɗɗo wona tan ni aywa neɗɗo luñol kono noon mbiya tan kala aade e nder golle mum e nder kala leyɗele e nder kala rendoji aywa ɗum noon no mbiya so amadou jogui hen ko nde ɗo yiyande garɗude woni nde tijanan joguitono e nder gurdam mum foof saabu Allah saabu mon on jarama Dental men, ligade uro mede.